Try to talk some English. Yeah. Pecce Jamma. And my language Fulani. Pecce Jamma. Pecce Jamma mbodo leli mbodo mijo nan mi pes ngule dam ene ngurumo ene wulle ne luuk ene bi yakare gasi. Doñe don gumi me do ngol arni mi dangal kettumi padam doni mi ciawlam nen rokkam do mbodo danno. Nene wetti juude mum no duo berde bonino woya. Onon mawbe mbiyanno yaade ha hoya buri jodade ha hoya. Kila toba haade asman ilam haade maayo demo hoyni kammu wetti jallo woy haame. Hanki men guronodo e go rummodo bolong yonkoteno dedde ha tuuta nebam hore burgal Pecce sabu yidde kosam suma leji lowe mbade yarga jow habbe rimde sare rangane. Mi siftori talel mumotobe jimdi colle daade hiwobe bumungal jumane turundeje do ko saha duka nyamde dawre himme artire gulali dawe jamma arte jamma. Mi siftori toɓanno leydi leppa huɗo fuɗo gubo karaje majja golleji no polono ngolo yummiraɓe mumen ino noto ha horamɓe o duna. Mi siftori fana e ndoro galle Allah jiidi gumbo e racine wuuro momon jeeri telli Aliou Seydou Baal wuuro Ablaye Thiaw. Hande hokkere hawi handima jeeri soñaka saka waalo pale poode mi yiyani pusgu waɗi gure jeewi laabi jewtiɗan niɓe sambane finiɗan ni mo deli en taɓe mbawani jolde waalo men yonti pinmi dawmi baareji garmi ha waɗa ko mawdo tawmi fof ko korɓale ko ɗon darimi mboɗo noddo mboɗo lemo mboɗo yeeƴo kono ala ko notimi so wona come kakurleje. Pecce Jamma. Pecce Jamma. Nden leydam jamme ñalawma amin gullito amin gulla amin luuka amin ñaago justice liberté égalité démocratie min dañani saabi min mute luggi tacci maaje ngabba kaaje tello e kolaɗe jammana tindi amin naata e dundo asman ɗino tawa baade ladde Allah pobbe baroje laadotoɗe heddi songe rutti sonke feere ala woodi tan ko yaade nana cirkali colli gulali ɗe leyɗe daade gueloɗe potta e taƴotoɓe wakkiɓe fetelaji e jaaseje ko tiɗɗa ɓerde fof ɓe gulla e ma ha kula a tinata waktu yoni saka turoɗa juula ɓitta e otoji beddiya cappa cuula ɓe no ngoye heege ɗon kono mbiye koko nguula potte uyo frontiére no ngoye koko ndefuula. Pecce Jamma. Pecce Jamma. Pecce Jamma min mbaɗa e laaɗe mbal dogde hakkunde maaji wiya lana paani rewɓe sukaɓe no ngoyno koyno asman koko ngaani saabu gila subaka ha joni no toɓate simtani funnangue hirnangue rewo e worgo tene joofe mi yiyani ko ɗon tigui jammi gandumi ɗanngal kala deste moƴƴani innumi Allah mantumi jomam so laaɗi yiwiɗo holto paani ko nden tigui ɓerdam boni ko nden ɓerdam boni. Pecce Jamma. Ummade Nicaragua goti mala andura tekko ha sunayta policeji wonɓe laddeji oto garda kala dartine joguiɓe ɓe ngala kayitaji fof jippine ɓe garne e nangue ɓe to joɗɗine heddiɓe jooɓa kalisaji mumen ɓennine. Pecce Jamma. min ñalla e beddaji mbala e garosuji jiya sehilaɓe no mbaɗe police ji pale ɓe nangue piye ɓe ndoɓa cuuɗo e less ɓaale nana wiyaɓe to koten sen naggama ɗo ma en mbare mi maayo to mi jaale ɓurni mi hoɗo to no jaale ɗanngal no muusi kono ko muñal tan woni hen nana wiyaɓe to koten ko nannuno en hen aduna ko maayo manggo ko wurde e mayde woni hen gonɗen koye laana ƴiwonde ƴiiwi laana kana hayta gasna joɓade selfina bande salo heftinde fayta wopponde caggal jamma ñalawma ɗo haala mayka wayli waynaki hojjuɗo wona kone hayta potte banda men no fiya ha gañin yahna sayta min ballodiri nangodiri ha min naati so nayta amin beltowo min ceere boni police ji postotoɓe bandiji taƴotoɓe police ji américain ji nangui min kamɓe juuɗe koyɗe kaso min paana jeccitimi tawmi sehilaɓe ɓe daariɓe no goyeɗe gana ceena mbaɗala hen ndi o ko beddiya win correctional prison mo Louisiana nden ɓerdam boni mi rokki ɗum kala dewɗo lawol less mi rokki ɗum Boubou Kane mawɗo Lappol mi rokki ɗum Moussa Sall Moussa Dia Adama Yal mi rokki ɗum Dawdo Jubbelti gorko mo liggey ko gorgol mi rokki ɗum Sikko number 1 mi rokki ɗum Sada Bal Muntaga Ali Habi Thiam mi rokki ɗum kala jiɗɗo leñol ngol foti hen drapeau sifa hanki pinal hande